Amir, ene wondi e ceernaaɓe woɓɓe ɓe wondi, wayno ceerno Habibou Ly en, e ceernaaɓe woɓɓe ɓe wondi, en mbaawa fof limtude ɓe. Yanti heen kadi ceernaaɓe ummiiɓe haa Mali, ko wayno ceerno Cheikh Oumar Dia, ene wondi e ceerno Oumar Diallo en, e Cheikh Adama Aw en. Ɓeen fof ngarii ɗo, ngummi ko haa Mali, e ceernaaɓe kadi wonɓe ɗo e Mauritanie, ɓe fof ngarii ɗo henne, e woɓɓe kadi e jeyaaɓe e nder Fuuta he, taw ko gure ɓadiiɗe, taw ko Fuutankooɓe, inchallah, ngarii ɗo ko yimɓe, taw ko ceernaaɓe anndaaɓe, jannginooɓe, ko joom duɗe en, kadi ko yimɓe teskinaaɓe, ko yimɓe joom galleeji diine en, no keewɗen wiyde ni, haa sinno konngol ngol welaani Fuuta fof, fof galleeji diine, kono galleeji kam almudaagal tigi tigi ngarii ɗo henne, ko jaŋde addi ɗumen ɗo henne, ko haaldude e Jowolnaaɓe e ko taari Jowol fof, ɗum addi ɗumen henne. Eyi, wawi a ruttina men ko faati to bannge hono geɗe e mahadara o, sifaaji gonɗi heen, gila to bannge juma o, gila to bannge ko faati e duɗe ɗe, gila to faati to bannge hono sukaaɓe jogorɓe janngude heen e duɗal ngal e nafooje gonɗe heen ɗe. Eyi, wallahi, mahadara o, miijo o ko miijo ɓooyngo seeɗa, timmi hedde duuɓi 5. Fuɗɗiri ko sukaaɓe mbaɗa e nokku ko mbiyeten ɗo internat, ene njannga Qur'an. E heewɓe maɓɓe ni won joofnuɓe laabi ɗiɗi, laabi tati. E nan ɗo henne ko waawɓe Qur'an, machallah, kadi ene njannga heen ko wiyetee mutunaaji. Ene njannga heen kadi huunde e français, ene njannga heen kadi programme jaadude e programme leydi ndi, ko woni école men o, ene njannga heen. Ɓeen, inchallah, ko ɓeen njogori faatude ga henne, e kadi sukaaɓe woɓɓe ene mbaawi winnditeede kadi njannga. Ene jogii kadi seernaaɓe, taw ko muhaffidin en, ko yimɓe waawɓe jaŋde, ko annduɓe kadi Qur'an, kadi ko joom suluuk en, ko joom needi en, ko ɗo ngoni e nokku he, wonaa ne njiliyo, wonaa ne njaha ne teenoya, wonaa ne njaha mbaɗa goɗɗum. Ko ɗo tan mbaɗa, ñaamde mumen e yarde mumen fof ko ɗo mbaɗi, ene njoɓane, e ko jinna mumen njoɓata ko Ramzi, e kala juulɗo moƴƴo jogiiɗo ko walli, ene wallita mahadara o. Jooni noon ɗo woni nokku mawɗo mahaaɗo pour haa tambo sukaaɓe wonnooɓe e nokku to wonno expérience ɗo, to wonno pépinière ɗo. Sukaaɓe ko faatooɓe ɗo e balɗe nayi paata ɗo henne, so paati ɗo henne, inchallah, jaŋde kadi yaajne haa ɗo yeeso kadi en ɗamina. Hay sukaaɓe rewɓe, inchallah, so tawi jannginooɓe kadi keewi, ene waawi kadi ƴefteede, njannga ɗo henne kadi. Ko jaŋde kadi yanti heen needi. Eyi, jaŋde meere nde yontaaka, il faut ko ma needi yona heen. Kadi cukalel janngine dewal Allah gila ene woni cukalel. Eyi. Ko waɗata ko haa hannde, eɗen njokka Ceerno Abdourahmane. Eɗen nganndi ko faati e ɗeeɗoo geɗe, ko huunde mawnde nde tawnoo ko hankadi. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Nde wonnoo adii ɓe, ɓe njiimi ɗo e seeremɓe am neeɓe, ko seeremɓe mawɓe to bannge ganndal, kadi ko seeremɓe mawɓe to bannge duuɓi e humpito. Ko ɗum waɗi kadi wiyeede mi haal kadi mi sakkitoo ɓe e haalde kadi ene satti no feewi. Kono noon ɗum fof on wiyetee tan woyndu hay so horii no waawi ɓulneede seeɗa, ƴeewee taw won ko waawi wecceede hay so ko seeɗa. Ko njiɗɗen siftinde tan ko wonde ko ciftinen beyt gooto noon Ibnu Duraydi wi e yimre muɗum, anndaande nde, "Innamal mar'u hadithun ba'dahu, fa kun hadithan hasanan liman wa'a." O wi neɗɗo ko yewtere, ko ciimtol caggal muɗum so yehi. Neɗɗo kam ko yaha. Kono noon wadde neɗɗo yo waɗ feere tan wona ciimtol moƴƴol, wonande kala deenoowo nguurndam muɗum. Wadde so en njii wadde ɗum ko ciimtol ɗum ɗo ko kewata ɗo ko fof, caggal Allah, sababu muɗum ko ceerno men, jinnaaɗo men, El Hadj Mahmoud Ba. Kanko innira nokku o, jamaa diidere ɗo kadi mbeɗa yaakori kanko jogori innirede, ko noon woori. Ɗum noon wadde kanko ne waawi taw nde o darii darnde makko nde o dartoo nde, o sikkaano ne waawi ni hende. Ɗon noon joomum daranoo ko sabu Allah. Jooni noon njoɓdi joomum, Allah ɓuri anndude holko woni njoɓdi joomum. Kono njoɓdi joomum kam ene leera kam gila e aduna he, wonde battina, barkina, école aji ɗi sosno, ɗi janngina, nafi, yimɓe cikki ɗi maayi. Jooni école aji goɗɗi, duɗe kese, cose, ne waawi ɓurto ɗe to ga waɗde nafoore, tawa en janngina ganndal, gannde kese, en janngina kadi gannde men gaadanteeje, gannde diine ko nanndi heen. Ɗum noon no waɗde ɗum ɗo jooni firti baawɗo taweede ngal ɗo dental. Ema tawa ko dental ngal nanii dental ngal. Yii kam ko renndi ɗo heen ko. E leyɗeele ganndaaɗe ɗe fof kam noon ɗo heen. Mali en, Mauritanie, Sénégal e ko nanndi heen. Ɗe fof ne kawri ɗo heen, te ko annduɓe mawɓe ngoni ɗo heen. Ɗum ɗo fof addi ɗumen ko nootiraade e ɗum ɗo. Ɗum ɗo holko firti? Firti ko neɗɗo koko jabbi tan, ɗum woni ko soñata. Ɗum noon ko jabbanteeri kanko ceerno mawɗo wonno, wadde ñemtinen mo, tiimtoɗen e makko, gooto fof wooda ko battini e nguurndam muɗum, wooda ko ɗacciri leñol ngel kene nafta ɗum. Aɗa anndi Annabi alayhi salatu wasalam nde o naamnda hol ɓurɗo yimɓe. Yimɓe cikki mataw ɓe ne mbiya mataw ko nde hinde walla ko nde rehunde, walla ko ndiɗo mbaadi, walla ko oya, walla ko ɓaleejo, walla ko daneejo. Ɗum yimɓe padno. O wi ko khayrun nasi anfa'uhum linnasi. Ɓuri moƴƴude e yimɓe ko ɓurɗo waawde nafde yimɓe. Jooni noon en teskaama noon, alaa ko ɓuri waawde nafde yimɓe haa yetti ganndal. Kala kaɗa haɓo e kala kaɗa haɓo, kala ko jiɗɗa haɓaade, so a yiɗi haɓaade huunde nde tan, haɓ majjere gasi. So a yiɗi haɓaade majjere, janngin. So a yiɗi haɓaade baasal, janngin. So a yiɗi haɓaade rafiiji, janngin. Ɗum noon waɗi ko Ceerno Alhaji Mamoudou e temps makko, kanko daɗi yimɓe so yonta makko. Ɗum waɗi o faami ɗum, o woni uddirde école aji e ɗum ɗo. Jooni noon enen heen hannde, eɗen njiɗi yaɓɓude e ngoon felo, eɗen ñaagi Allah yo jaɓan men golle ɗe, e kala dariiɗo heen yo Allah waɗan ɗum heen barke e nguurndam muɗum, walla ɗum kadi rutto kadi e koreeji muɗum kadi tawa ene selli, ene hisi. Yo Allah wallu no faamira ko haala ɗo ko, taqabbalallahu minna wa salih. Hettiyankooɓe radio Jowol Saare, ene wayno e oɗo sahaa ɗo ngonɗen ɗo, autorité ji ɗi puɗɗiima arde, naatde nokku o, jonnde nde. Hakem ari. Ɗum noon ene wayno jooni kadi ɓe, hoɓɓe ɓe njottiima. Laamɓe ardinaaɓe diiwaan o, ene préfet o. Eyi, ɗum noon tan, musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe radio Jowol Saare, ene wayno hankadi geɗe ɗe ɓattiima udditde ni. Woni tan koye hebleede, kono hankadi geɗe ɗe ɓattiima udditde, yimɓe ngari, ƴetti palasuuji mumen. En njii préfet o ari, en njii kadi ngannduɗaa ko maire mo commune Jowol, ɓe ngari, autorité ji ɗi ngari, njooɗiima, ƴetti palasuuji mumen. Hankadi ɓooyata geɗe ɗe puɗɗo, inchallah, hankadi ɓooyata ñalɗi ɗi uddita. Noon hettiyankooɓe radio Jowol Saare, inchallah, ko tenngu renngu ngonɗon ɗo mbaawɗon heɗaade min e hettoraade min oɗo sahaa kala. Min calmini on, min njuuriima on. Haa jooni min mbismi on, njokken rewindo ko faati e ɗee ɗoo golle. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe hettiyankooɓe radio Jowol Saare, ɗo mbaawɗon heɗaade min e jookli winndere ɗi kala, min calmini on, min njuuriima on, min mbismi on. Haa jooni eɗen njokki ngoo ɗoo rewindo. No mbiruɗen ni, hannde ko ɗo pinɗen, ɗo e wuro meɗen, wuro Jowol, ngam arde tawtoreede oɗo kew ko faati kadi e ɗee ɗoo golle paatuɗe e duɗal El Hadji Mahmoudou Ba ɗo e wuro Jowol. E ɗiɗo ñalɗi, ñalnde 30, 31 haa 1 lewru janvier hitaande 2024. Inchallah, ɗum noon, seernaaɓe, jam waale mooɗon, banndiraaɓe tedduɓe, e jam waale mooɗon, bisimilla mooɗon e ngal ɗo dental, e hannde ngannduɗaa kadi ko ñalawma mawɗo, ñalawma mawɗo kadi ɗo e wuro meɗen, wuro Jowol Saare. مستمعي إذاعة جول ساري الدولية، كما قلنا سنوافيكم كلما جد من جديد هنا في مدينة جول، في هذا المكان محضرة الحاج محمود با، ومعنا هنا الإخوة، سنعطيهم وسيتعرفون على أنفسهم، ثم بعد ذلك هم أيضا من الوافدين أو من سكان هذه المدينة، سكان هذه الأحياء، قادمين للحضور لهذه المناسبة الدينية العظيمة. الأخ، تفضل، من معي؟ الاسم؟ حسن أبو. حسن، أنت جاي من منين؟ جاي من القاهرة. القاهرة هون بعيد ولا؟ قريب. قريب. يا إمام القاهرة. أهلا وسهلا سيدي الإمام. سيدي الإمام، كيف رأيتم هذه التظاهرات، وخاصة أنها ستنطلق اليوم؟ ما شاء الله، تظاهرات زينة. شفنا بعض منها اللي واضح لنا منهم، عرفنا، وضح لنا كاملة، ولكن بعد اللي واضح لنا منها شفنا زين ما شاء الله. ايوه، شنو عندك كلمة، عندك شيء تقول المستمعين وخاصة ساكنة هذه المنطقة وخاصة جول وضواحيها، قاهرة وباتوكون إلى آخره؟ ما شاء الله، نقول لهم لا، إنهم زي ما يشاركوا في هذه، يعني، المبادرة القيمة، يشاركوا فيها إن شاء الله ويعودوا كاملين منتبهين لها إن شاء الله وواقفين لها كاملة، لأنها مبادرة قيمة ما شاء الله، يعني الدين ما شاء الله والقرآن دائما وما أشبه ذلك إن شاء الله، ويختاروا يشاركوا فيها. هذه الأعمال الخيرية، هذه هي أعمال التي جد من الأشياء الكبيرة في ديننا الإسلام، ديننا الحنيف، وستكون أيضا له فوائد وانعكاسات خاصة على الأبناء، على الأجيال القادمة، أبنائنا الصغار. تتوفر لديهم كل هذه الإمكانيات، هذه البنى وهذه الأشياء الأخرى لكي يقرأوا القرآن ويتعلموا الدين الإسلامي الحنيف. ما رأيكم؟ ما شاء الله. طيب، رأينا إن شاء الله أنه قيم، مبادرة قيمة إن شاء الله، لأنها تعني الدين، القرآن، والقراء إن شاء الله يقرؤون من كلام الله. كذلك الأئمة إن شاء الله اللي فضلهم الله سبحانه وتعالى. أنتم هاي كلهم مهم إن شاء الله، شاركوا فيه إن شاء الله. إن شاء الله. شكرا الأخ سيدي الإمام، إمام الحسن. حسن أبو. حسن أبو، شكرا جزيلا. ومعنا أخ آخر، لا نعطيه الكلمة. أهلا وسهلا بكم الأخ. تفضل، قلنا اسمك وقلنا رأيك حول هذه التظاهرة، هذه التظاهرة التي ستنطلق هنا اليوم في مدينة جول. تفضل أخوي. محمد عبد الله، إمام باتكون. إمام باتكون، أهلا وسهلا، مرحبا بكم. محمد، كيف رأيتم هذا اليوم، بداية أيام التي ستنطلق هنا؟ ما شاء الله، إن شاء الله هنيئا، تبارك الله، الأحوال إن شاء الله جيدة، إن شاء الله وبخير، الحمد لله. ما شاء الله، الحمد لله. ما شاء الله، الحمد لله. أحوال هنيئة، تبارك الله. خير إن شاء الله، ما عندك مشكلة، تبارك الله. هنيئة، تبارك الله. جزاكم الله خيرا. شكرا جزيلا. وهذه صدفة من صدف الحياة، وأنا أيضا مثلكم ابن قرية باتكون وأحد أبنائها، ولكن قد نكون لا نعرف بعضنا، ولكن سررت جدا بلقائكم سيد الإمام. والله مشرف الحمد لله بهذا اللقاء وبهذا الاجتماع من أجل تكوين هذه المحورة، محورة من الحاجبة. تو والله جزاكم الله خير على هذا الاجتماع. تو شاكركم إن شاء الله. إن شاء الله التوفيق إن شاء الله والنجاح. إن شاء الله ناوي المسلمين، صلاح إن شاء الله الذرية، صلاح إن شاء الله جميع الناس إن شاء الله. شكرا، شكرا. E Fedde Ɓamtaare Jowol, eɗen calmina denndaangal banndiraaɓe, e wiide ma bisimilla ma e wuro ma. Sikki alaa, a ari ɗo e ngannduɗaa hoore ma, ko faati e bannge guddirgol Mahdara El Hadj Mahmoud Ba, ngam kadi fawde ɗo kadi hayre jama. Ɗum noon, a wiyaama bisimilla ma, ko adii eɗen puɗɗo wiide ma konngol e yeeso maaɗa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم. On njaaraama, bisimilla mon onon ne. Min mbiya ɗo nde wonno Alhaji Mahmoud Ba ko denndaɗo. E denndaangal leñol julɓe ndenndi Alhaji Mahmoud Ba, denndaangal Afriknaaɓe, hirnaange Afrik ndenndi Alhaji Mahmoud Ba. Min mbelti hannde e ɗo ngoo ɗo wuro ngo ngannduɗaa ko wiyngo Dak Taarih, ngannduɗaa golwole mawɗe mbaɗii ɗo, teddule mawɗe ndewii ɗo. Arde min hannde e oɗo ñalawma ko teddungal wonande min, kono kadi ko siftorde wonde on ko waɗa, kono kadi ko siftorde won ko foti waɗeede yeeso. Hannde so en pawii nde ɗo haa e uddude ngal ɗo duɗal, e kaa ɗo juma, e ko taari ɗum ɗoon, firti ko wonde eɗen coyni yeeso ko arata. Eɗen njiɗi ko fuɗɗunoo ko, kanko Alhaji Mahmoud Ba, jokke. Ko soyninoo ko timmitine. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah walle waɗde ɗum ɗoon. Eɗen mbiya on njaaraama. On njaaraama. Ko noon tigi, musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Radio Jowol Saare, inchallah, haa jooni ma en njokku jokkondirɗe. Ɗo jooni tan ciftinen ko e ñalawma gadano ngonɗen, ko golle ɗe ɓooyata puɗɗo, inchallah. Kono tan haa ko fayi arde kadi ma en njokkondire banndiraaɓe heewɓe arɓe nottitaade o ɗo kewi ɗiɗo ñalɗi. Inchallah, caggal nde njokkondirɗen kadi ɓeeɗo seernaaɓe, ɓeeɗo hohooɓe diine mawɓe, inchallah, ma en njokku kadi e ɗeeɗo jokkondire, inchallah, ko fayi arde. Ɗum noon, hettiyankooɓe Radio Jowol Saare, ɗo mbaawɗon wonde kala, min calmini on, njokke e heɗaade e jokkaade e Radio Jowol Saare e cal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe hettotooɓe Radio Jowol Saare. Ɗum noon, no mbiruɗen ni, ko ɗo ngonɗen hannde ɗo, ɗo duɗal ɗo. E oɗo sahaa, machallah, alhamdulillah, yimɓe puɗɗiima arde cente cente, ene jaaɓani ɗo, ɗo kew o waɗata ɗo. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe hettiyankooɓe Radio Jowol Saare, gooto e banndiraaɓe. Ɗum noon, musidɗo, jam waali? A fini? Mbaare jam ko mawɗum, tabaarikalla. Maraba ko mawɗum. Bisimilla ma e Radio Jowol Saare. Hannde kadi Allah waɗi en pottitii ɗo. Hannde noon ko ñalawma ñalawma e nder ñalawmaji, ɗo e wuro meɗen wuro Jowol. Holno jiiruɗa hande golle ɗe nana laara fuɗɗade? Yimɓe, alhamdulillah, ɓesgu Jowol naaɓe, dendagal ɓiɓɓe julɓe ena notiti e oɗo kew hande cente cente ngam arde tawtorede o ɗeɗo golle baɗɗe fayida. Eyyi, machallah, en calmini bandiraɓe fof, en calmini radio Jowol Saare, en calmini ardiɓe henna e oɗo kadi gonɗo ɗo représentant radio Jowol Saare. Hande ko ñalawma weltare nde won noon jangde jeeya koye ɓamtare. Kadi so janngaka andetake, so andaka fametake, so famaka dañetake hay batte. Eyyi, hande ko ñalawma mawɗo e ñalawmaji, enen noon mbiyeteɗen ko Abou Kelel Wele. E ɗo e Jowol en bismima hoɓɓe ɓe. Kadi, ñalawma o ene yuɓɓi, ene jogori kadi ɓe ɓurde yuɓɓude kadi e nder ñalawmaji juɓɓuɗi. Yo Allah waɗan en jaam, yen ñallu moƴƴu, wassalam. Ɗum noon a jarama Seydi Wele, moƴƴere Allah e ma. Ɗum noon yo Allah hokku en kadi ñallude e dow jaam. Ɗum noon ha joni ma en jokku ɗeɗo jokkodire inchallah. No mbiruɗen ni de mbatten ɗo hande kadi ɗo ngal ɗo duɗal, tawi hande ko oɗo kew mawɗo mbiɗen, waɗata ɗo tew kew kadi ko fate duɗal ganduɗa ko El Hadji Mahmoudou Ba, gando mawɗo, Allah ɓuuri. Ɗum noon kadi mbiɗen ko duɗal El Hadji Mahmoudou Ba ngam rungade e huñade kadi Qur'an el Karim e gande muɗum. Ma en jokku inchallah joni joni, e kadi rewindade e wadde cimtol kala ko wawi kewde ɗo hande e oɗo ñalawma kadi ha e ñalɗi paaɗi arde. Ɗum noon en calmini hettiyankoɓe radio Jowol Saare ɗo mbawi wonde fo e oɗo saaha. Eɗen gandi mbiɗen ko duɗal El Hadji Mahmoudou Ba ngam kadi huñade Qur'an el Karim e gande muɗum. Ene yuɓɓina pottittal, ene yuɓɓina kadi ñalawma dame udditiɗe, ɗo kadi ganduɗa to wiyete complexe El Hadji Mahmoudou Ba ɗo e Jowol 31 ha e 1 lewru janvier hitande 2024. Tawi kadi ma gueɗe kewɗe mbaw yewtede inchallah. Tawi ma waw yewtede hen kadi ganduɗa kadi ko lowdiji kewɗi, ene jeeya hen kadi duɗal Qur'an al hanki, hande hol yeru e holno sifori, ene jeeya hen kadi hol ngal ganduɗa no julɗo foti siforade e gonka muɗum. Jeeya hen kadi lowdiji goɗɗi ko wayno kadi ganduɗa ko caɗele walla kadi gaggaji gonɗi e won yoga e aadaji walla kadi e ko abbite ɗum ɗon, tawi ko tongoji, ɓamtare rendo meɗen kadi. Ɗum noon kadi ma en mbaw rewidade inchallah kala ko wawi kewde ɗo no mbirɗen ni, gila e oɗon ñalawma hande 30 lewru décembre hitande 2023 ha kadi ñande 1 lewru janvier hitande 2024. Ɗum noon inchallah, équipe, ganduɗa kadi ko kippu radio Jowol Saare ma waw rindanade on ɗeɗo golle so Allah jaaɓi woto goɗɗe. مستمعينا الكرام، مستمعي إذاعة جول ساري، نحن اليوم هنا في مركب الحاج محمود با لمحضرة الحاج محمود با لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه، تنظم ملتقى وأياما لأبواب مفتوحة في مركب الحاج محمود با بجول، أيام 30 و31 دجنبر 2023 و1 يناير 2024، وتتطرق لعدة مواضيع من أبرزها شخصية الحاج محمود با، محاضرة أمس واليوم مقارنة، كيف يجب أن يكون المسلم في القرآن، المخاطر العقائدية التي تهدد مجتمعنا، كيف يجب أن يكون الواعظ الداعي ودوره. إسماعيل كيسي وأمادو جاه، هؤلاء من المنظمين. إن شاء الله سنحاول مستقبلا أن نلتقيهم ونتقابل معهم إن شاء الله، حتى نحاول أن نعطي أو أن نمد مستمعي إذاعة جول ساري بأدق التفاصيل عن هذه التظاهرة الدينية هنا في جول. Noon tigi, hettiyankoɓe e haaliyankoɓe radio Jowol Sare International, en calmini dendagal bandiraɓe kala, pullo hen, capato hen, jolfo hen, soninke hen, en calmini kala mo tonggol mi tawete e galle he. Ɗum noon, Mamadou Samba Diallo, no mbiɗa ni, ko noon tigi eɗen gandi, eɗen ɗo goni ɗo hande e Jowol Sare wuro Joɓe Ndeyri, Jowol wuro gandi, Jowol wuro tarihi o historique. Ɗum noon, Mamadou Samba Diallo, a weltanama kadi ha woni gonga, caggal mbaɗa tellinde ɗeɗo nate, e taw ko joni joni e subaka he ɗo e Jowol Sare wuro Joɓe Ndeyri. Eɗen gandi équipe radio Jowol Sare timmuɗo, e ene jogori tambade gueɗe ɗe so Allah jaaɓi inchallah, taw ko ɗo e wuro men Jowol so Allah jaaɓi inchallah. Ɗum noon en mbi tan kadi radio Jowol Saare to mbawɗon wonde wonire fof on mbiyama hetteteɓe gila e YouTube ha e Facebook ha e Zeno ha e Mozilla, onon fof on mbiyama kettuki jaam. Ɗum noon hande hande ɗo Tenggu Rengu ɗo e Jowol Saare Wajjibi Ndeni, taw ko waɗi holko waɗi jogol wadde ɗo, so Allah jaɓi jogol kewɗo, jogol kewɗo eɗen gandi ko hono jinnaɗo men Alhaji Mamoudou Ba, yo yurmede Allah wonmo kanko e mayɓe julɓe, won duɗal Falla. Ɗum noon ene jogori hande duɗal mum foti udditede ɗo hande ɗo e wuuro men Jowol, so Allah jaɓi inchallah. Dendagal leyɗele ɗe fof ne notiti ɗo, Mauritanie, Sénégal, Mali, Gambie e dendagal leyɗele to julɓe ngoni fof nan ɗo notiti hande ɗo e Jowol Saare Wajjibi Ndeni. Sen jinata ɗe hawnaki ma won jii hen drapeau ji, taw wona drapeau ji radio Mauritanie, taw wona drapeau ji leydi Mauritanie, ko drapeau ji leydi Sénégal e leydi Mali e dendagal leyɗele ɗe kala, kalta koye ngal mo heɓno fof nortima ɗo hande e nder Jowol Saare Wajjibi Ndeni. Nan ɗon mbawi hande ɗo e radio Jowol Saare no jogori tambana ɗon gueɗe ɗe noon, so Allah jaɓi inchallah. Équipe radio Jowol timmuɗo e gardugol mo Samba Diallo. Ɗum noon ɗo o wawi heddiɓe kadi ene wayno han kadi koye lawol ngoni, so Allah jaɓi inchallah, yentude musidɗo mon wona musidɗo mon, taw ko DJ radio Jowol Saare Amadou Bari. Ɗum noon on mbiyama tan kettuki jaam, moƴƴere Allah e meɗen. فأفضل الصلاة والسلام على لباب صفوة الأنام وآله أفنان دوحة الشرف وصحبه والتابعين نعم السلف. ما أرهفت وأرعفت يراعة في مهرق ينابع البراءة، وجلجل الرعد وسح مزنه، وهب شمأل وماس غصنه، وبعد. حضورنا الميمون، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذا الملتقى المبارك في جول. مرحبا بكم جميعا، قولها باللفظ متحد، لكنها باختلاف الناس تختلف. مرحبا في هذه اللوحة الجميلة التي جمعت ألوانا ولغة مختلفة. آية. En puɗɗorima inde Allah, en jetti Allah, en juuli Annabi sallallahu alayhi wa sallam, en ñaagiima Allah moƴƴere aduna e laakara. Ko bismaangu huɓtodingo e denndaangal tawtoraaɓe nduɗo rennduru ɗo e wuro men Jowol. Ɗee ɗo geece jiyeteeɗe ɗo e luutondirde mbaadiiji e luutondirde ɗemɗe ciftinooje ngootan faagu juulɓe to funnaange e hirnaange e rewo e worgo. Gooto fof innde mum ina bisma to bismete e no bismirte, weltaare wonana ɗum heen. Ina bisma. Bismilla mon e ngal ɗo kawral ɗo e wuro men Jowol. Alayhi wa sallam. En ñaagiima Allah moƴƴere aduna e laakara. Ko bismaagu huɓtodingo e denndaangal tawtoraaɓe nduɗo rennduru ɗo e wuro men Jowol. Ɗee ɗo geece jiyeteeɗe ɗo e luutondirde mbaadiiji e luutondirde ɗemɗe ciftinooje ngootan faagu juulɓe to funnaange e hirnaange e rewo e worgo. Gooto fof innde mum ina bisma to bismete e no bismirte, weltaare wonana ɗum heen. Ina bisma. Bismilla mon e ngal ɗo kawral ɗo e wuro men Jowol. Ko adii nde eɗen ceernda, ɓuri moƴƴude ko ina fuɗɗore ko haala Allah. Fuɗɗanto men, jannganta men. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. حصن الكتاب الذي لا يضام، أيا موريتاني ربيع الوئام، وركن السماحات زار السلام، سنحمي هماك ونحن فداك، ونكسر باك بلون الأمل. وعند نداك نلبي أجل، بدور السماء لم تهجبي، وشمس جبينك لم تغربي، نماك الأماجد من يعربي، لإبرق المنبع الأعذب، سنحمي حماك ونحنو فداك، وننشر رباك بلون الأمل، وعند نداك نلبي أجل، رضعنا اللباء الندى والهبا، سجايا حملنا جنا طيبا، ومرا خصيبا وإن أشتبا، سمونا بكانا لنا الربا، سنحمي حماك ونحنو فداك، وننشر رباك بلون الأمل، وعند نداك نلبي أجل، غزونا الرسول بنهج سما، إلى سدرة المجد فوق السما، هجتنا الثريا لنا سلما، رسمنا هنالك حد الحمى، سنحمي حماك ونحنو فداك، وننشر رباك بلون الأمل، وعند نداك نلبي أجل، أخذناك عهدا حملناك وعدا، ونهديك سعدا لجيل الأزل، سنحمي حماك ونحنو فداك، وننشر رباك بلون الأمل، وعند نداك نلبي أجل. هذه ثمار التربية الصالحة، التربية المحضرية، تربية تربي الأجيال وتنشئهم على حب أرضهم ووطنهم وحب المسلمين أينما كانوا. هذه هي التربية الحقيقية، وقد تابعنا وشاهدنا واستمعنا معا، فوفقهم الله عز وجل في بقية المسيرة. Idan en keɗodiima enen fof, en nandi ko ɗum ɗo woni ɓesnooje needi sukaaɓe. En njii sukaaɓe men ina ndari, ina njannga, ina kaala ko ngannduɗaa koko yowitii e nguurndam men, koko yowitii e leydi men, koko yowitii e banndiraaɓe, koko yowitii e juulɓe fof. Ɗum ɗo fof ko faayiida needi moƴƴiri, needi duɗe nehata. So duɗal nehii, njiyen ɓesnooje moƴƴe, njiyen faayiida, njiyen daraniiɗo hoore mum, daraniiɗo gollude, daraniiɗo leydi mum, daraniiɗo juulɓe to mbaawi wonde fof. Ɗum noon ko ɗum woni ko njiiɗen ɗo ko, sikke alaa, ina wonani men enen fof weltaare. إذن الآن كلمة مع مدير شيخ الحاج محمود به رحمه الله تعالى. مخلصين. السادة الحضور، لا أريد أن أطيل عليكم، ولكن سأحيل الكلمة إلى أخي كور تنجا، هو أمير مبادرة محضرة الحاج محمود با. حللتم أهلا ووضعتم سهلا. السلام عليكم ورحمة الله. تفضل. Idan, en nandi konngol ngol ko bismaade wonande denndaangal tawtoraaɓe, bismaade ɗumen e nokku mumen, e haalde kadi wonande ko wonaa ko e dow mum. To bannge renndinde konngol, to bannge seerndude konngol ngol, o rokki konngol Cheikh Kawro Tanja, seerndana men inchallah ko hedde konngol ngol. فليتفضل. إن شئت تطرحه. بسم الله، وصلى الله على نبيه الكريم. سعادة حاكم مقاطعة كيهيدي، وكالة المدير الجهوي للشؤون الإسلامية، سعادة عمدة بلدية جول، سعادة نائب كيهيدي، أيها الحضور الكريم، أيها المشايخ الفضلاء، أيها الضيوف الذين تلبوا هذا النداء من كل هدب وصوب، فأهلا ومرحبا بكم من جديد بعد أن رحب بكم شيخ محضرة الحاج محمود با، سعادة الأخ حميد عبد العزيز جا أو أحمد عبد العزيز جا. لقد كان من فضل الله سبحانه وتعالى ومنه على هذه المنطقة وغيرها أن قيض لها هذا العالم المجدد الجهبذ الذي جاء على فترة طال الأمد فيه في أغلب مناحي الحياة العلمية والاجتماعية والسياسية. كان بزوغ مشروعه الإصلاحي ضربة على كاهل القائمين على أمر هذه البلاد آنذاك قبل تقاسيم سايس بيكو وهو المستعمر، لأن هذا الشيخ كان فطنا، لأنه بدأ من حيث ينبغي أن يبدأ منه كل مصلح، بدأ الإصلاح من الداخل. فقد تدبر رحمه الله سبحانه وتعالى الشيخ طبيعة المؤسسة العلمية الفلاح وغيرها من المؤسسات التي أصلحها كانت مزيتها وزينتها هذا الثياب. وكذلك بدأ بتصليح، إصلاح بداية التعليم بدءا بإلزام الحروف الأبجدية العربية الصحيحة من مخارجها الصحيحة، ومن ثم بعد ذلك قراءة القرآن كما أنزل على لسان النبي عليه الصلاة والسلام. فهكذا توالى إصلاحات هذا الشيخ رحمه الله سبحانه وتعالى، وليس على دل على ذلك على مدارس الفلاح وغيرها من المؤسسات التي تفرقت ليس فقط في أرض هذا الوطن، بل إلى الدول المجاورة، بل حتى إلى وسط إفريقيا، إلى دولة السودان وإثيوبيا وغيرها. فكلها لها آثار تدل على أن هذا المجدد المصلح الحاج محمود با رحمه الله تعالى مر بهذه الديار وجاء بهذه الإصلاحات الاجتماعية والسياسية والتعليمية وغيرها من الإصلاحات. فعلى إثر هذه الخطى فنحن رجونا أن نكون خير سلف، خير خلف عفوا، فرجونا أن نكون خير خلف لخير سلف، وأن نجعل هذا الشيخ المجدد صوب أعيننا في الإصلاح والتعليم، بعد أن شاهدنا جميعا على رجوع المستوى التعليمي في مناطقنا، فكأن التاريخ يجدد نفسه. فمحضرة أو مجمع إلى هذا هو الذي نريد تجديده، ونحن جعلنا بلدنا وجعلنا المؤسسات التعليمية الموازية كإدارة التعليم وغيرها وإدارة المحاضر وغيرها كلها مساعدة لنا في ذلك، بل نحن تحت غطائهم وتحت إمرتهم، ليس أننا أتينا بشيء جديد من رؤوسنا أو أردنا أن نخالف المجتمع كما يظن، بل هكذا المجددون إذا جاءوا ظن الناس أن هؤلاء جاءوا لخرق العادات، عادات المجتمع أو لمخالفة المجتمع، وليس الأمر كذلك. اقرأوا سير الأنبياء والمصلحين ترون أنهم كلهم قيل لهم مثل ذلك، ولكنهم جاءوا برؤية ومنهج وإصلاح اللي هو لمصلحة أبناء تلك الأماكن أولا، ثم بعد ذلك بالقوى المجاورة. أيها الحضور الكريم، سعادة الحاكم، سعادة مدير الجهوي للشؤون الإسلامية، وكذلك النواب، أيها الحفل الكريم، أجدد الترحيب بكم من جديد، وأؤكد لكم من على هذا المنبر أن مجمع الحاج محمود با كبداية فقط أسسنا المحضرة، ولكن رؤيتنا بعيدة جدا، لأن المجمع يتشكل من محضرة ومعهد للعلوم الإسلامية ومعهد للتعليم المهني والتقني، لأن الوالد المجدد الشيخ الحاج محمود با Jaɓɓi fof, kanko kuccondirɗen ɗo. Ɗum noon, so ɗum yewti caggal bismaango ngo e ko nanɗen, e ko yewti e Qur'an, woni ɓoggol Allah, denndinoowol tagoore Allah subhanahu wa ta'ala, enen fof ko Qur'an o renndini men. Eɗen mbismi ɓe ngannduɗaa ko ummiiɓe haa dawla Mali, arde haa ɗo, ngam renndude e men ngal ɗo kawral ɗo e wuro men Jowol. Denndaangal maɓɓe, gooto e maɓɓe fof ina bisma e innde mum. Ko noon ne kadi eɗen mbismi ummiiɓe haa Senegaal, seerenɓe mum arɓe haa ɗo tawtora. Ko noon ne kadi e denndaangal arɓe ummoriiɓe e denndaangal nokkuuji, gooto e maɓɓe fof ina bisma ɗo e wuro mum wonande Jowol, e ngal ɗo kawral ɗo, e oɗo mujamma biyeteeɗo El Hadj Mahmoud Ba, rahimahullahu ta'ala, nde tawno eɗen nganndi ko daraninooɗo ganndal, ko daraninooɗo hawrude juulɓe e ballondiral mumen, wadde haa jooni en njii innde makko nani yaha, golle makko nani njaha. Ɗum noon, so ɗum yawti, eɗen nodda wonande sagataaɓe, sukaaɓe, Bara'im, الآن ندعو برائم مجمع الشيخ الحاج محمود با لإلقاء النشيد الوطني. Jooni eɗen noddi ɓe ngannduɗaa ko sukaaɓe janngooɓe ɗo e mahdara he e ngal ɗo duɗal, ngal ngannduɗaa jogiingal innde Cheikh El Hadj Mahmoud Ba. Eɓe mbaɗana men wonande ko wiyetee النشيد الوطني بإذن الله. فليتفضلوا. تفضل.